assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh min jettimo no feen jabulon ayaw murabetu tawron ci ba kumpital e demgal pula ngardindi ko ni sifori hono horejo lindi oto tramo hono batu jonde jagorle taw ko to wuro nem ko ngolo law woni lawol gadno ko bangi ko faté hono jonde jodama do taw ben ciewtanno hen ko to gede ko to bangi ko faté hono demgal arapa yotti hono dem dengen dije de hono sedde sedde rida ba ribata kambe ne be mbawi hebbe to bangi ko faté hono jenari hakkule mabbe to bangi ko faté hono jeni do hono leydi to non tigi min jettimo no feewini jaggudon hono ayaw murabetu tawron jeba kumpital demgal pular no mbirone ni e gardinidi tawde kay ngari to bangi facciro hono jonde jagorde de yubbinama to bangi ko faté hono wuro honema taw ko to bangi ko faté hono diwan hono hodel sharqi dum non sabi tawtram dum hono horejo hollidi ko non hono ebbare hewde mbawam wadede hen tenk non to bangi ko faté e gaynaka be mbawi yottelen to bangi ko faté hono gede o do saha to didi to bangi ko faté hono diwano hajun sen garti to bangi ko faté hono jillu hore julindi to bangi ko faté hono diwan hodel sharqi hol dum no sabi hono jagorgal kalfinangal ko faté bangi hono ya garta ko kanko woni jomnar kongol lamangu nani wul shiruqa o way hoccidde to bangi ko faté bisungu ngam hollidde to bangi ko faté o do saha hono jonde jagorde hol ko sabi dum to diwan hono djel hono hodel qarbi hodel sharqi jafru hodel sharqi taw ko lamor gum hono nemo o wawi holitan ko ngolo law woni jillu gadido to bangi ko faté hono hore lindi tin ton to bangi ko faté hono jonde jagorde o dum do ari koy saha mum de wonno gede kewde mbawama wadede hen dum don kadi ma hal hen to bangi ko faté hono ebbale langu taw ko ebbuno to bangi ko faté hono diwano hayotini hono safru to bangi ko faté hono cadele diwano ha jon to bangi ko faté hono deron gede hono horejo leedindi ina wayna wawi arde ton to bangi ko faté wuro nemo yibbe hewbe mbawi yaltude ngam kadi jabbade mo no hanirtani tin ton to bangi ko faté hono bawal di woje hono wuro nemo dum lo sabi kanko kadi o wawi hollitan to bangi ko faté o do saha hono ebbale jogade ton ngam kadi wawde yubbinede no hanirti girani to bangi ko faté ndema ha yotti gaynaka ngam kadi wawde moƴƴinde to bangi jangde nde e to bangi ko faté hono gede kewde sanne e wiide hono horejle ndi dum do fo kadi mabbe mbaw dum hono daranade no hanirta niyete be gonno ko to bangi ko faté hono campagne taw kadi ko to bangi ko faté hono demgal arab dum non sabi hono on beteede sow abu demba wabi itidon ko ngol mum ngam kadi hollide o do saha to bangi ko faté hono de don hokkede jere holno cifri kadi de don gede holla poti daranede ha to bangi ko faté hono demgal arab ha yotini to bangi ko faté hono demde hengendiji de o dum do fokadi ina wawa nyodde to bangi ko wete ko hono unité national gotagu leddi mauritani be mbawi kadi wosndirde hen hono hakkelaji salne ngam kadi goto fof wawde adude hen hono yende mum ha yotti to bangi ko faté miji mum ngam mojjindi hono dedon gede hajun sen garti to bangi ko faté hono dedon fedde fedde no detene hono ripat taw kadi be darni ko to bangi ko faté hono gele gura to bangi ko faté hono leydi palestine be mbayi tan hollude o do saha hono on taw ko gardido ko faté fedde de wawi hebde jenari to bangi ko faté hono taw ko jondi do hono leydi turki do e nder leydi mauritani sabi dum ko caggal de leydi siri e leydi turki to bangi ko faté hono dillo hono yerbude to bangi ko faté hono leydi ndi arinde ton ina wayna hono ndero fedde hewawi darade hen lang ngam kadi wawde dardal to bangi ko faté hono sirinaabe e turkinaabe ko dum non kambe ne be mbaabi kadi jarnude hono ndedon fedde taw kadi ko dardinoobe mabbe ko faté hono dedon gele hono sukaɓe jangoɓe duddal jaaɓi hattirde leydi mauritani taw kadi ɓe kala koto bangi ko faté hono caɗele palestine ɓe mbawi ɗo bismede hono ayaw moraɓe tun ngam kadi holli tan to bangi ko faté hono ndeɗon yewtere suka o wawi holli tan e oɗo saaha kamɓe de fedde mabɓe nde ina dari lan ko faté ko wura to leydi palestine te noon to bangi ko faté caɗele mum kala o ɗum ɗo noon oɗo saaha mauritani naɓe kala ɗum ɗon jeeya koye goƴƴaji mumen ngam safrude to bangi ko faté hono ɗeɗon caɗele
e wiide makko. Sen gummi do jaten koto leydi Palestine ne odo saha ko dille mawde ngoni ton tenton hono olon jama taw ko jama laqsawo de wonno e kala sahaaji hono fitinaaji na balton taw ko hakkunde hono dadibe hono leydi Israel e ben taw ko bisngu Palestine nabe taw ko arobe to banji ko faati hono jama o de wonno ina teskata kam to banji ko faati hono de do gade ina heewi wadde hakkunde leydi Palestine e leydi Israel ko dum non sabi yoga hen ina kollir hen to banji ko faati hono mettemoyen ha yotini hono ben be ngona julbe taw ko arobe ton to bangi ko faate hono odon jama e kala sahaji de wono goto e mabbe kala ina forno to bangi ko faate hono dedon gere kono kay dum no sabi hono ben dadibe hono leydi Israel mbabi darat to bangi ko faate hono hakkunde ben arobe to bangi ko faate hono juma odon udirten koto leydi gabon hono on mayel macron gardido hono leydi france kango de odo saha ko baddo jillu taw kadi jillu ngudon koto leydi gabon taw kadi ko jukundal makko hono on betedo hono ali bongo gardido hono leydi nodirtendi hono gabon dum non ma wa wadde non hono jillu makko balde bandum cagal dum so umido ma wa hono leydi congo dum non ari koto banke odo saha dum don ari odo saha koto banje ko faate e leydi l'Afrique yoga hen e odo saha ko ko puddi tajje ko faate jokkundiral hakkunde mon e leydi France kono kay e odo saha ina wayna leydi Gabon e odo saha hakkunde mabbe leydi France ko jokkundiral mangal won don ko dum non sabi hono mayal Macron wawi hultan to banje ko faate hono jillu mum to banje ko faate hono leydi Gabon koto banje ko faate beydude hono jokkundiral hakkunde leydi Gabon e leydi France. Ko non tigi min jettimo no feewi min gattay ngartindi kompital. Hono hore jo lindi o tawtrama hono to banji ko faate jonde jagorde taw ko to wuro nemo ko gollo lawru woni lawol gadigol be kali hen to banji e gede reyna. Banyi ko faati hono de non fedde taw ko darnide ko faati hono dem ngala rabbe bayde wadde jonde kono kadi be kali hen to banyi ko faati hono dem dingendiji de taw ko to banyi ko faati fedde ri parti na wali be bayde fedde ngenaari hakkunde mabbe jonde do hono leydi Turki taw ko do e der leydi Morocco. Ɗum noon min jettima no feewi jaggu noon a yawa moraɓe toon tawɗon jeeɓano kumpital e ɗemgal pular ɗum noon en mbi hono aljuma moƴƴo maladu jam to jam gay jam dakkunde o yo Allah waɗa men jam.